caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam en garti e nyalaw men mawbare goho lewru men bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tawi eɗen gonno e yewtere men ɗo e nder endam siwol yewtere dikkiri jommoro deftere yerodoro diallo yo welo Allah won e makko en calmini dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal en juurimama ɓe ene yewtan on musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka ma en gar hande e jokkude yewtere nde no ceerno Souleymani yitira ñade fof guiɗo Allah ene waɗa kirɗeli mum hira woynude yimɓe e wajuji mum jurminiɗi kulɓiniɗi inde nde ummi kadi ha wayno nangue yimɓe fof ene kaala haala makko e wawde haalde e welde ko wajoto waɗi saaha goto buulo yero joom wuuro o noddi ceerno Hammadi e mawɓe wuuro ɓe fof yoɓe gar ɓe ñallana ɗum o hirsi jawɗi bottaje enen defe mawɓe ene ɗaɓɓi yo ceerno Hammadi guiɗo Allah yewtan ɗumen e diine mumen ko Allah wawni ɗum ceerno Hammadi jiiwi seeɗa dirmi yetti Allah o wimami yewtan on ɗo hande yewtere nde ganduɗa tawi kadi ko gurdam ceerno suufiyanke ko waliyo Allah laaɓɗo joom dokke e kawisaji mawɗi sanne omo rewa joom makko kanko tan goto e nder ladde ko ene ɓuura duuɓi 33 hitande o wondani toon e nder ladde he so wona Allah goto omo wuuri toon e nokku ko aljanna aduna mo hono mum e yodde e welde ala e dow fongo lesdi he jomiraɗo ene teddinirimo toon nguura ha ɓurti kala ko fittandu ene yiɗa ñamde jomiraɗo ene addanemo ɗum ha e damal suudu makko ngam mbawen andude ko duñimo e suɓade ɗam ɗo gurdam alay saago duttuɗen caggal ganden no gurdam makko fuɗɗori kanko ceerno Souleymani Hammadi fuɗɗi tan ko gila ñande ceerno Souleymani jaaji jibina ha o yalti wuuro mabɓe wonati e nder ladde no wuurdi e nder ndeɗo ladde o sifi nokku e nokku o woppani hay hunde gila e tulel ha e callugel gila e diwri ha e kulle Hammadi ene haala tan ene welna mawɓe ene petto peɗeli ene jiila koye ene belti e ngol ɗo cimtol belgol tawi kadi ko jurminigol hangol joofi buulo yero joom wuuro ngo andi ngol ɗo cimtol ngol ceerno Hammadi simtarɗo ko gurdam ceerno Souleymani Diadio o haalata ɗo saabu inde ɗe o haali ɗe fof koye inde galle Diadio waadi jeeya te ceerno guiɗo Allah haali te ko haali ko fof ko gonga ko noon woniri kono noon holto ceerno guiɗo Allah heeɓi ngol ɗo daarol belgol gila o jibinaka kadi joom maggol maayi ko ɓooyi ha bawɗi mum ndeeƴi kono noon kanko buuloyero omo fadi tan ha ceerno Hammadi guiɗo Allah jofna o namdo ɗum ga henne oɗo waliyu Allah nden Hammadi guiɗo Allah jofni o namdi ɗum beele oɗo henne waliyu mo kalɗa ɗo henne ɗo gurdam mum o ko e yontaji ɓoyɗi walla ɗum ɗo kam ko darol tan gargol e nder defte ene jange walla ko neɗɗo mo ganduɗa gandaɗo Hammadi jali wi senare wodani Allah oɗo mo kalmiɗo ene wuuri ha e oɗo ñalawma hande yo Allah junnu balɗe makko o ko ceernam kanko janginimi buloyore namdi to woni Hammadi jaabimo wi omo e ladde he to wiyete lugge caafaali buuloyero wimo no foti duuɓi mbayruɗamo Hammadi wimo ko lebbi 4 mbayru momi yiiti buulo wi ɓingelam wallan mi yiyamo daña baraji Hammadi wi mate aɗa andimo buuloyero jaabi wi yummiraɓe amen jiiɗi yumma e baaba kanko e joom suuram o kamɓe jiiɗi yumma e baaba ɓingelam wallu amen min jiitodira gila ladial goto yamen wettaki saabu oɗo neɗɗo ko basaɗo bandiraɓe foof jottorino ko ma yino ha fiyako makko yejjita saabu gila duuɓi 35 ɓennude o yiyaka wonanaka so ɓiyi koye bandiraɓe mabɓe nani hande oɗo wakar
ma jorto rutto e ɓerɗe mumen piptinoɗe ñande garɗa ɗo nde ñande hen tan ɓiyi ko dawi ɗo henne tawi ene arno ɗo yiide amen ɓiyam nattuɗo o innira ko kanko ceerno Souleymane Diadio e joomam so tawi no ladial makko fottinoma ha e oɗo ñalawma hande hay baɗɗiɗo majal adoyta komo toon kono noon muyande Allah aditima yidde amen kanko Buuloyero o woni e yilde hoore tan guite makko berli gonɗi jeese mawɓe ñirɓini mbiɗo ene muññitamo foof waya ko Buuloyero haalata ko foof noon tawi Hammadi ene yooli e miijo ene ƴewto beele haalani e darol ceerno Souleymane he ko ene fota mettudeɓe o tinani tan ha goto e yimɓeɓe hiwti doole woyi ceerno Hammadi deƴƴi wi yo Allah suran julɗo ko tinani ko o bone woni julɓe gacce noon jomiraɗo noddira jiyaɗo mum mbiyon oɗon cuno hen ɗum ne ko woni julɗo moƴƴo hono no oɗo julɗo moƴƴo hono oɗo wayatake saabu ko natoyɗo aljanna ɗo tan yimɓeɓe foof mbayno rufaɓe ndiyam ni ɓe deƴƴi ɓe gonti e yimsilade e jomiraɗo Hammadi wi wona jiɗɗa ko yiidemo yo wayno a yimo ni nde jiɗɗa foof en jadat hay soko hande Buuloyero yiɗi ittude sunugo o irti e ɓerɗe yimɓe go o eti moisde o wi ceerno Hammadi mbar Souleymane Diadio ene heddotiri tidde seeɗa Hammadi wimo woro omo tiiɗi cikkata ko hande o fuɗɗoto nadde e cagatagal makko muño tan ha jiyamo sawo mboɗo andi kala ko mbimami e makko a gonɗinta Buuloyero welti e Hammadi o wi iskey ɓinguel am an de ka yurmede nde jomiraɗo neli faade e amen gila tan nde Allah adduma ɗo henne e amen subaka foof ar dogna ƴiƴam kesam e ɗaɗi ɓerɗe amen dappunoɗe yimɓeɓe foof mbi ko gonga o ceerno kay ko moƴƴere tan rondani ngoɗo wuuro goto foof hankkadi ne heddi ene yannoro denɗum ene wiya Allah serdi o ceernagu oɗo e ceernagal kaari ha bato fusi Buuloyero nelani Diadio ɓi ceerno Souleymane Diadio o Diadio ari o juhira oɗo wakar belɗo beltinowo ɓe cuɓi sagataɓe sappo tawi kadi ko lollirɓe sembe e cuusal e andude ladde yo jaadu e mabɓe ɓe kebbili jooɓaari mabɓe eɓe jiiɗo yo ceerno Souleymane Diadio ko ceerno Hammadi noon woni dabi mabɓe sabu ko kanko andi toon ko adi nde ɓe jahata Buuloyero noddi mawɓe wuro ngo fof o haalaniɓe wonde o felliti yiiloyaade ceerno Souleymane Diadio beele ma ɗanngal makko ngal ustanmo mettiɗe o wondi ɗe o wagginini rewɓe ɓiyi ko woni Souleymane Buulo ɓe so tawi wonko joomiraɗo hoddiri ko yalti muyande mabɓe e nder ɗanngal he woto hay goto e rewɓe ɓe yaltu galle o yo samba makko woni miñum Souleymane o restuɓe kamɓe ɗiɗo foof ɓe jooɗo ɓe kuufa ɓiɓɓe mabɓe e on saaha ceerno Souleymane en kaɓɓi pucci mumen ceerno Hammadi ardi laawol ene jogii salndu yewtere eɓe ndawa eɓe kiirda joomiraɗo suraniɓe majjude haɓe jotti e lugge caafaali pucci maɓɓe dari e nder tuddugel ceerno Souleymane kanko ceerno Souleymane o tini dille mabɓe o yalti e cuurel makko ceerno Hammadi yimo tan diwi e dow puccu mum dogi mabɓi e makko ene wiya ha yo njuuloram mi yetti joomam mi tawima e jaam ɓe jii on nayejo moƴƴo mbaati mo toni juumi koofol darigol waare e hoore fof ene sukki ha fawi e balaɓe fof ene ranwi tal ene wayno wiro hartako duuɓi keewi kono noon ha joni ɓandu ndu ene tiiɗi no jaarowo e cagatagal muɗum ɓe dari tan eɓe daaramo Hammadi namdi juulori o wi aɗa andi ɓe
o ndaariɓe o yiili hoore o wi giɗo Allah mi wayri yiide yimɓe Hammadi noddi ɓe ngare calminemo ɓe deggodiri ɓe ngari tottuɗo jungo fof Hammadi wiya oɗo ko kaari ɓi kaari o ko buulo yero woni ɗo henne oɗo ko tokarama ɓi Samba miñe o ko Samba ɓi Kumba miñe woni ɗo henne ha heddi jaaje ene dari to woni ɓiyi ko ene nangue e cangol puccu mum ene daaramo ronki hay yettademo ɓe noddimo o fiiri cangol puccugol e jullare o ari o totti bam makko jungo o turi hoore o ronki salminde Hammadi wi juulore aɗandi o Ceerno Souleymani ndaarimo tan ɗinɗi ɓernde mum duƴƴi e piini kanŋe o futtini ɓiɗɗo o giti Hammadi ronki muñade ko Ceerno Souleymani jaaboto Hammadi wi juulore o ko jaaje maɗa woni ɗo henne Ceerno Souleymani mabɓi e makko tan jooɗoyi e leydi ene imsido e joomum jaaje woyi wi min suno ene warami wonde mi waasi nenam e babam gila komi cukalel mi yaani hen hay goto ndeke aɗa ga jooɗi e nder ndeɗo ladde an tan goto baboyam Ceerno Souleymani wi ɓinguelam ko ɗum jomiraɗo muyani en nden ɓerɗe mabɓe ndeeƴi ɓe puɗɗi salmotirde o addaniɓe ñamde ɓe ñaami ɓe leeli ɓe pofti nden jammini ɓe mbaali nande juulore ene wujja darɗe jamma ko alda e taƴodirde kabbirali e calminali ene jokkodiri ha weeti subaka ɓe jii kala ko Ceerno Hammadi haalannoɓe e nder nokku he Hammadi ardi sukaɓe ɓe ene hollaɓe ndeɗo ladde no wayi yodde ɓe ñalla yiilade toon haaɓe tampa ɓe garta ɓe tawta buulo yero e Ceerno Souleymani jaaje ene jewta e nder ɗum buulo haalanimo wonde ɓiyum apo mo innirnomo o woni natti woni Souleymani tokosil o fillani Ceerno Souleymani gurdam ɓiɗɗo gila ñande o jibina tinnare makko eno Allah udditirnomo ha o aldi o waɗi galle o resi rewɓe ɗiɗo o ɓesnidi e mabɓe o woni julanke mawɗo ha no yaranno e nder ndiyam woni e laanaka o yanoka hano laanaka yolori hakkude maayo wonnoɓe e nder laana he foof jooli Ceerno Souleymani suni e mayde tokara mum no feewi e oɗon jamma Ceerno Souleymani leli yi tokara mum e koyɗol ene sippira e bempeƴƴe ndiyam hano laanaka hano laana gotka hoccirimo e hakkude maayo omo waɗɗi e barigal ɓe dandimo ɓe ɓennidi e makko leydi gondi eɓe caframo e laawol ɗum ɗo woni ko Ceerno Souleymani yi e nder koyɗol mum te koyɗe makko kanko Ceerno Souleymani ko holle tan ha laaɓa o fini o haalani buulo yero o wi o buulo yero hen hoota wi sa yeehi woto rewɓe tokaramɓe henne jaltu galle o ɗo henne e lebbi garoji ɗi yoɓe jooɗo e cuuɗi mabɓe ɓe ndeeƴa ɓe tombo ko joomiraɗo waɗata buulo yero heɓɓiti wi Ceerno Souleymani tokarama kay so wona jibindo innirimo kono o kay hankadi wonta artu e aduna o wimo woto fitto yurmede Allah saabu nanalla mayde neɗɗo mo jiimaka ene wawi wontude fenade janggo mum kadi Ceerno Souleymani yi tokara muɗum e koyɗol ene leeli e leydi gondi sellani ene fuɗɗo ñogde tekke muɗum ene heblono hodde o wi buulo yero heeño hotto ko yaaɓi te woto rewɓe tokaramɓe henne jaltu galle o woto jaa hay jillu ɗo henne e lebbi tati garoji ɗi saabu omo ɗamini tokaram makko ko garowo o tengtini kimmugol ko haali ko kanko Ceerno Souleymani o tengtini ɗum no feewi sanne nden buulo yero yino Ceerno Souleymani tengtinir kimmugol muɗum ko haali ko kañum ne jaɓi wadde
ko ɗaɓɓiri ɗum ko kono noon en felliti e nder ɓernde muɗum wonde ɓiyum kam ko maayɗo sabu laana ka yooli ko hakkunde maayo te hay gooto e wonnooɓe e nder laana ka nanaka daɗi e makka joni noon ko waɗanno waɗi gasi ko ɗum woni ko Allah muyno ceerno Souleymane no haalani buuloyero wonde ko ceerno Hammadi giɗo Allah woni dikkiri joom moolo mo ganduɗa jimannoɗo o fillanimo no Hammadi ardi e makko eno nangiri ɗum eno Hammadi kadi jangiri e makko diine eno way welde ene way moƴƴude haqqille e welde wondude o wagginiɓe yoɓe tinno e Hammadi sanne sanne ɓe goni toon balɗe ɓe ɗaɓɓi nawtude ceerno Souleymane Diadji wuro ceerno Souleymane Diadji sali sukaɓe makko ɓe e ɓiyigo e ɓiɓɓe miñiraɓe makko ɓe mbimo so tawi tan a hootani min gaddoyat galleji amen min koɗa ɗon e nder kaldigal mabɓe ceerno Souleymane jaɓaniɓe ɗum ɓe pelliti addoyde galleji mabɓe ɓe gara ɓe koɗa ɗon ceerno Souleymane jaaɓi o holli ɓe ɗo ɓe darnata wuuro mabɓe ɓe ndiɗi juulirde goto foof nanggi galle ɓe keɓli ɓe kooti laamu Sara Samba Liɓa ko adinde ɓe mbaynoto e lugge caafali tawi ceerno Alpha en gari e ceenel buuti ene padi Hammadi sabu gueɗe nde o serti e mabɓe to beeli ndendi o dogi o ɓenni yeeso gila nden kamɓene eɓe gara caggal makko wuro e wuro eɓe mbaɗa kirɗeli waaju eɓe caggira yimɓe e diine mumen eɓe gaskana ɗumen jawɗele eɓe kuma dewle eɓe guinnana ɗumen cukalon mumen e nder ɗum eɓe ndendina hen kadi kala ko jomiraɗo muyaniɓe e asakkeji e sadakeji ɓe jawani tamande bukki e butali saka mbewa e mbaalu ala noon kam ko haali ñale e gaari e comcol dimol haaɓe jotti e ceenel buuɗi caggal lewru e feccere ɓe jippi galle joom wuro eɓe gaddori wakar kimmuɗo sanne eɓe jiiɗi juhir ɗum ceerno Hammadi nden ɓe laakani ceerno Hammadi ɓe mbiya henne ko ɗo henne o wonno kono noon o yeehi lugge caafali ɓe mbi mi mbar ko jaam o yahani toon ɓe mbiya aha o yahi ko jaam saabu o yaadi ɗo koye joom wuro amen e yimɓe wodɓe ngam o holloydeɓe e neɗɗo amen majjunoɗo mo ganduɗa e ko ceernajo majjirnoɗo min gila e duuɓi 35 ɓennuɗe ene wiye Souleymane Diadji kanko ceerno Hammadi omo andi to on woni e nder ladde he omo holloyeɓe ene gasa noon ɓe garta ɗo henne e balɗe so jomiraɗo o newni ceerno Alpha en jooɗi e nder ceenel buuɗi en coki oɗo wakkar gulɗo jaw e nder ɓerɗe mumen ene keppi ko artata e ɗanngal makko he haaɓe juppanamo oɗo wakkar belɗo beltinɗo leydi foof nden aɗa waɗi ceerno Hammadi en garti ene kisi ene keeɓi ko jahanno so yiide ceerno Souleymane ɓe tawima kadi e jaam ceerno Alpha e tafsiru modi en keppi ko Hammadi foftoto haaɓe kalan ɗum wakkar kewɗo ɓerɗe mabɓe o kono noon ɓe kuuli haalandemo oɗo wakkar e hakkude yimɓe ngam hulde woto weltade ha ɓurta o waɗa ko ene usta heyba ceernago mabɓe e yeeso yimɓe ɓe ɓe ɗaɓɓi yo ɗoftuɓe dow wuro ɓe jewta kadi ɓe gittodira kumpa ɓe ƴetti catallaji mabɓe ɓe jeehi ha ɓe jalti wuro ngo ɓe ɗaɓɓi yo yewtanɓe lawol makko gila o sirti e mabɓe beela o wawa haalandeɓe ɗum o haalaniɓe gila ñande o ummi e nder ceenel buuti e polguji ɗi o heeɓi e kirɗeli makko eno wuro ngo kadi jaɓɓorimo eno yitodiri e koreji ceerno Souleymane Diadji ha no nawriɓe lugge caafali
o hebbiti kanko Hammadi o wi ko adine jahanmi lugge caafali mawɓe wuro ngo fof podani kam dendagal asakkeji wuro ngo ɓe podani kam ɗum ɓe mbi ko ene ɓura ujunnaje 5 nagge e mbeewa e mbaalu ene jogori ɗo henne askere e nder wuro he kala ko yani noon e nder askal kala ko yani askal he ko min jeeyi joni noon min garti ha jiyen koɓe mbaɗi nden Hammadi jofni haala mum Alpha namdimo ko adi ne jahara luggi caafali ala dille nanɗa henne e nder leydi he Hammadi wi aha mi siftori ndeke bone ko baɗɗo sabu jom wuro ngo andi ko min woni dikkiri jommolo Ceerno Souleymane haalanimo mbeɗo huli woto wiñude miɗo henne ko ɗum waɗi min kam hankadin so tawi tan ɓe dokki kam koɓe podannomi ko tan mi dogat mi yalta leydi ndi gila laamu ngu yitanimi ɗo henne Ceerno Alpha en janana wonde Hammadi o tinani laamu ngu yani Alpha wi mate an kam a tinani laamu ngu liɓama Hammadi ene joɗino tan hafti dari futtiniɓe guite o wi ko mbiɗa ko o wi ko mbimi ko ɗum laamu Sara Samba yani wonta umma ha darga daro tawde o warama koli e jaaje e malal e eri fof nangama nannama e nder kaso kala baɗannoɗo bonanniji peeñi e nder leydi he ma maayi ma nana e nder kaso buuɗo yero joom wuro o wi yimɓeɓe so tawi ɓe juuli omo jogui e mumen haaju to galle makko to nden ɓe calmini ɓe ndenti to galle makko to eɓe cikki o jogori haalandeɓe koko fati e Ceerno Souleymane Diadje nden yimɓeɓe ɓe ndenti o dari e hakkude batu he o salmini o bismiɓe o yaltini batake o wi min dey mboɗo heeɓi hande weltare mawde hay sinno ko Souleymane am artunoɗo ɗo henne mi ɓurata ɗo henne weltade oɗo batake ummi koye laamu ngu ene hollita wonde lamɗo toñannoɗo piyannoɗo keptannoɗo rewɓe men e jawɗele men lebta sukaɓe men hoyno moƴƴuɓe men o liɓama hande ha abada o wonta ummade on woni Sara Samba yo Allah warmo lomtimo ko biyeteɗo dulo o foti maw ittu dendagal toñanguiji gonnoɗi e nder leydi heeɗi tuggude e hande goto fof yo tin ko dimo e leydi mum e jawdi mum e ɓesgu mum ɗo tan goto fof ɓamti konngol gotol en jetti jomiraɗo gulali e kuljinali payi dow wuro fof welti koɗo Hammadi rigui yanana wonde ko Ceerno Alpha en kalannoma ko gonga o ummi o dari kanko Hammadi e nder batu he omo foɓɓodira juuɗe o wi en jetti jomiraɗo pawtanɗo en ngal dongal ta reema jomiraɗo wara jaare ko jarenɗa fof ko hande ɓurɗa jarede o fawi hen jimmi o yenni kadi lamɗo o woni lamɗo liɓaɗo o yenni ɗum o wi bonde jofi bonɗo asikkano luɓa laamu letiri laamaɓe laamu riiɗo woynude jinnaɓe woyni leydi duuɓi ndi deƴƴani ɓe goyri ɓerɗe duule ene toɓa gondi e yonta maɗa majjere sañi geese heege mawni ñabbuji ene patta kewɗo bonɗi ñembuɗo iblisa neɗo gañgu mawnini paltoru carɗo leƴƴi sakori jeydaɓe laawi anduɓe dogi jalti leydi haaɓi julɓe hande juulirde haala cemte wondira jala ñeeci yimɓe hisɓe ene moolo jomiraɗo ñiiƴe moosa ɓerɗe ene kuɗe bondi mbo jeyli darga kebli jaɓɓade aduna boni wattan yakkima ko jeyɗo bindi ñawma toñani
nden Hammadi jofni jimri mum di yimɓe pobɓe gulli leƴƴiti jalere ceerno Alpha heñi noddimo gila ɗemgal makko kadi ɓoccitaki juuɗe makko ha ɓura ɗo henne ɓe naato e nder suudu ceerno Alpha wi Hammadi an kam aɗa selli holi kadi ko ruttuma e jimri saka aɗa daro kadi e hakkude yimɓe foɗɓe ni henne hewde aɗa yenna laamɓe aɗa waɗi ko mbaɗannoɗa ko wargo ene ñaawa e dow maɗa laamu ene ɗaɓɓitma duuɓi poɗɗini tefana nde a suwa hay gasnude yaafeede ngara joni kadi aɗa yenna laamɓe walla an kam ko ɗemgal ma ngal foɗanma e tampere ko yonanima walla ka jiggiɗɗo ko ɓenni ko e miñiraguelam ar nangu ɗemgal ma cuuroɗa yimɓeɓe de donki koko ñaami kono noon wona ko ɓe kaari aɗa andi de kadi so tawi ngol ɗo jinnol yalti kadi moƴƴata e ma ceerno Alpha en haala tan hawri e ceero Modi naati e nder suudu ndu tawi toon o dardi Hammadi yitire kutuya kanko ceerno Modi o urti Hammadi o wi an kay hay sinno ni kadi ko keɓɗa e bonandeji ko yonanima aɗa foti kam hirsude e hormade yimɓe ɓe gonɗa ɗo henne e mumen ɓe ene teddinirma ɗo henne saabu diine ene nangguirma ɗo henne ka ceerno kono kadi gara kadi e daroɗa henne e jeese yimɓe foɗɓe ni henne aɗa yenna kadi laamɓe walla jiɗɗa holludeɓe ko an walla jiɗɗa holludeɓe ka tubani ka toɓɗo walla ko jiɗɗa walla jiɗɗa koɓe kayita hokkudema asakkeje ɗeɓe podannomaɗe sabu aɗa andi kam ala foof kuɗaɗo ittata askal mum ene hokkan nalanki imin mooli Allah wortat asugaji amen minen ko ɗaɓɓude asakkeje itti amen galleji amen de wona arde ɗo henne ene daro e nder batuji ene yenna laamɓe mbiɗo ñaaguima hay sinno kam aɗa woppa diine ma aɗa rutto henne e nalankagu maɗa accu hamin keɓa asakkeje ɗe caggal ɗum ko jiɗɗa foof mbaɗa ceerno Modi wimoni henne pelejo mabɓe ɗe muusimo no feewi kanko ceerno Hammadi o nimsi ko waɗi ko o yiili hoore o saɓɓiti o wi jaafoɗe kam mi juumi min de ngal ɗemgal lebti kam joomam mi foti mumɗude ha abada o ƴetti saralla makko o salligi o juuli darɗe ɗiɗi o jooɗi omo inna Allah ha ɓooyi o woni e yimti tawi kadi ko jimdi diine omo jaranulaɗo Allah ngam yejjitinde yimɓeɓe gofol ngol o waɗi ngol no dande makko nde henne foti welde ni eno jimɗi foti mandade hay sinno ko mbarodi riwma sanani dande nde a daroto kettoɗamo Hammadi ene yima tan deƴƴani gila takkusan ha foto juuɗa hay goto e yimɓeɓe ummaki to joni no ene keeɗi ceerno Hammadi ha jofni jimdi mum belɗi e oɗon jamma ceerno Hammadi ɗanaki Allah e weltade ko laamu kesu ngu yaafima ko o tini tigirigi hande o serti e kulol kewtunongol gurdam makko ha woɗɗitinimo ha wattimo neɗɗo goɗɗo ƴoƴimo e waylude inde makko nde o lollirno e nder rendo ƴoƴimo kadi e woɗɗitade nalankagu ngu o teddirno duƴimo e suudade kala mo anduno hay sinno ko ɓadiɗomo e jiidigal fultinimo innitade woni ɗo jeyano e ɗo woto andede ɗum fo dey ko ngam hulde oɗo lamɗo bonɗo ŋaɗɗo ma ɓoran nguru makko nangue e hoore ko alda e jurum kono hande hoddiro taƴi nde ɗo ñawore wonnode hakkude mabɓe tuma nde lamɗo o aflina ñaaw mum hoore mum halfina less hayre ɗo ummota ko ha darga daro
ɓe lamɗo o waddanno bonandeji fof bedda e nder kasoji neɓɓi kaddi gurdam mumen. to gure e hande ceerno Hammady wi jiɗɗo fof yo andu kanko wonno Hammady dikkiri jommolo woni kadi hande ceerno Hammady giɗo Allah o suudaki hay goto. joni joƴinimo ɗo henne e nder wuuro he tan ko podole jawdi ndi moƴƴuɓe wuuro ngo podannomo ɗi so tawi gaski jawɗele mumen. kadi hay alɗuɓe ɓe meeɗano jabde askude jawɗele mumen Allah e mabɓe weltade e waaju ceerno Hammady podanimo ma gasku jawɗele mumen e nder nde ɗo hitande. kala ko yen hen askal ko kanko jeeyi. ce o heeɓi andude wonde so tawi ɓe jaaɓi sinude podoje ɗe podadimo ɗe, so tawi ɓe gaski ɗum jawɗele ɗe ɓe jogui ɗe ɓe liɓat sawru timmudu. hay sinno hankadin kam ɓe cinani podoje ɗe, kanko kam Hammady o heeɓi ko ɓurno yidde ko, so tawi ko hoolade fittandu makko ɓawo nde o wonno e kata no wofowande nde entaɓe poɗodirta tuma nde ñaawa e makko. Allah jarama, on jarama. ko ɗo woni ɗo kaɗaten e yewtere nde ha e yontere arore inchallahu mawla. mayen gartu kadi e jokkude yewtere nde. ene yewtananno on musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, tawi ko e nder deftere dikkiri jommolo, deftere Yero Doro Diallo. yo wile yo Allah won e makko o wona e dendagal mayɓe julɓe. yo Allah hokku en tawtorede ñalare arore tawi eɗen guuri eɗen gurda eɗen cilli eɗen cillira. yo Allah hokku en ñallude elde e jaam ha e yontere arore inchallahu mawla.